alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, on calminama, on jettama, on manama. Hande kadi en garti e deftere Lakhdari ina fira e ɗemgal Pular, ko hande ko sunnaji julde yimɓe jewtata. Sunnaji njulu ko wurnandu e simore jangatende caggal Fatiha nde, e daranade nden simore e ñuumade ɗo foti ñuumede woni tisbar e takkusan, e feññinde ɗo foti feññinede woni futuro, geeƴe e subaka, e wiide sami Allahu liman hamida. Kala habbirandu e njulu ko sunna so wona adanuru ndu, ko ndun tan woni farilla. E tahiyyaji ɗiɗi ɗi ko ɗi sunna e joɗanade ɗi, e ardinde Fatiha e dow simore nde, wonande darɗe ɗiɗi gadane ɗe e salminandu ɗiɗaɓuru e tataɓuru wonande ɓawo e feññinde salminandu waɗɗindu ndu woni adanuru ndu. Ina yiɗa julde hen e nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam mo jaam e kisal ngoni, e sujjirde hinare e newe juuɗe e koppi e peɗeli koyɗe fof fawo e dow leydi, e wadde kerol woni heedo taw wona heedɓe caggal ɓe. Jeyi ɗum ko almami walla jultotoɗo, ngon heedo ko famɗi fof yo timmu ɓuttidgol gawal, juutendi mum yo timmudira, tawa kadi e ɗum laaɓi ina tabita wona coklateɗum. E natani kadi ɓuri julde nde tawno en bayri wadde deftere nde, non natanen ɓuri julde ko sudde juuɗe nde habbirta habbirandu harminirdu ndu ha juuɗe ma pota e noppi, e wiide rabbana walakal hamdu goto e ɓawo woni julnateɓe ɓe, walla juulowo goto e wiide amin wonande ɓawo walla ka goto. So Fatiha joofi mbiya amin, wa almami wiyata non, so wona taw ko jangde suɗetende e subhinde e ruku woni jaggude koppi wiya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Ko non kadi du'ade e sujud e jangude simore jutde seeɗa, njulu subaka tisbar rewa hen, ko non cimoje daɓɓe takkusan e futuro, geeƴe simore hakindinde. Ina yiɗa kadi simore darnde adanere nde ɓura judde e darnde ɗimmire nde, ko non kadi heedande dow. Ina yiɗa kadi mbadi gandadi to ruku woni jaggude koppi, e to sujud tukkude tinde e leydi. So jomum jaggi e koppi, so faw newe juuɗe ɗe e koppi he ha feewa, peɗeli juuɗe ɗi caro e koppi he, o fonda keciki ha feewa. Sujud kañumne ina yiɗa hen wasde ngoɓade, newe juuɗe ma fawo e leydi, peɗeli ma porto kuccita qibla woni funnangue, tinde ma e hinare ma fof fawo e leydi ha feewa. Ɗon e foti teskede, wima ko tinde ma e hinare ma fof fawo e leydi ha feewa. Won hen ko tinde tan pawate e leydi, ko tinde e hinare fof wiya. Koppi ma fawo e leydi, ko non kadi peɗeli koyɗe ma fawo e leydi. Ay ɗonne kadi peɗeli koyɗe neɗɗo jana ɗo no sujudi en fitinde e leydi taw koyɗe mum ina suudi koyɗe mum dow, ɗum noon kadi wona hunde fewde. Ko non kadi to banggue jonde e mbadi, ko non kadi qunutu ko suuɗate e darnde ɗimmire njulu subaka waɗete noon ko caggal nde jomum gayni jangude simore hade mum jaggude e koppi. Ina dagi kadi waɗede nde jomum jaggi koppi ha gasni, immiti hade mum sujjoyde. Ɗum noon ko fati e qunutu. Eɗen eto windude ko jangate hen ko Allahumma
e qunut sada jogi ko jangata e nder mum jangata e nder ko dum do o duwa garawdo Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruk اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخاف عذابك الجد إن عذابك بالكافرين ملحق جكن إن يدا دواد تحية تحية دمو urjude e gadano o e salminirde bange nyamo e yeccitoro bange nyamo yeccitoro nyamo e dillinde fedendu jofordu so ina tahiyo dum non musib tedduɓe kamɓe kadi ha jangde wonde kadi garen e jokkide deftere Lakhdari jo gene en famde